Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuugal Plako TV. Nam derɗiraaɓe, hande bo mi waddani en laawol ngol goɗɗo tokkata ya creya adres email. En andi ɗuɗɓe ɗo mari haje adres email, ɗuɗɓe ɗo yiɗi creyugo adres email, amma me woɓɓe anda dedei no ɓe creyirta. En nafuji adres email bo ɗo ɗuɗi derɗiraaɓe, dedei telephone to wala adres email wala ko a foti a hutinira be telephone mai. Ɗuɗɓe derɗiraaɓe wolwaniyam ɗuɗɓe sinki dedei hala adres email no lawol ngol ɓe tokkata ɓe creya. E nonnon neɓi mi wi no mi hollan on inchallah derɗiraaɓe, sai on waɗa munyal. Mi heɓai no mi waɗi video sai hande inchallah. Hande vendredi le 28 février 2025. Nonnon derɗiraaɓe, en andi ɗuɗɓe ɗo mari haje adres email, ko a telesarjan kuje, ko a waɗan YouTube maɗa, ko a hutiniran dedei localisation a localisa telephone maɗa ko nandi e majum. Ɗo fu sai to a mari adres email, ko banta telephone maɗa majji to a wala adres email ha magel a fotai a heɓta ha ngel woni. Derɗiraaɓe, lawol mai mi waddani en arande mai ni, to ni hande on feni warugo ha sen Kuugal Plako TV gal YouTube, on habda on abon ha chain mai, on partaja video mai ha fadaji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi e majum. E nonnon on habda on ɓiɗɗa jem video mai hollugo ngol woɗi on. E nonnon derɗiraaɓe, ƴamol je on mari fu on astana min ha commentaire video ɗo mai. Ta mi ɗuɗɗina on holde, en dilla nder Play Store, mi holla on lawol ngol on tokkata on yaha on creya adres email. En wara en tefa Play Store meɗen banni. To en nasti nder Play Store banni, en klika nder Play Store. To en nasti nder Play Store waddanan en banni, to ɗum yirli seɗɗa ɓe hollete kode maɗa ko empreinte, sai a waɗa a mema dow empreinte banni. To a waɗai no empreinte bo kode je ha telephone maɗa ɓe waddanta ma tappa. En pasiyanta seɗɗa. Donc to ɓe waddani en banni, sai en wara ha windi creer in compte, nda babal mai en klika dow ton banni. To en kliki dow ton ɓe hollete pour mon usage personnel, pour le travail ou mon entreprise. On hosa je dow ɗo, on klika je dow ɗo banni. To on kliki on rena seɗɗa. To on reni seɗɗa banni, nda ɓe waddanan on babal prénom, nom e facultatif. On wara on waɗa exemple ha prénom ɗo mi waɗa Adamu, e nonnon ha nom ɗo mi waɗa Jibrilla. Dedei adres je mi ɗo creya ɗo ngam mi hollira on. So on wara on iya dow suivant banni. To on wari ha ɗo ha windi information générale, nda ɓe holli on choisis votre date de naissance et votre genre. So on wara on klika ha ɗo ha windi jour ɗo on waɗa nyalde, on waɗa min mi waɗa date de naissance am le 8 septembre 2004. E nonnon ha ɗo on klika dow ton ɓe waddanan on banni, on hosa nda ɓe holli on femme, nda l'homme ha ɗo non précisé et personnalisé. On hosa ha to a debbo a hosa je dow ɗo, to a gorko bo a hosa je tokki ɗo. A iya dow ɗon sai a wara ha suivant fahin. To a yi dow suivant banni, ɓe waddante nda ɓe subti adres email ji maɗa je toi a mari haje. E min kam nda ha waɗugo no inde mi waɗi Adamu Jibrilla, nda ɓe holli am adres email am wurtan Jibrilla Adamu 372@gmail.com, ko bo Jibrilla 742@gmail.com. On wara on hosa gotel je on ɓurata mandugo. Exemple mi hosa je dow ɗo banni. To mi hosi dow ɗon banni, mi wara ha suivant. Derɗiraaɓe, adres email je ɓe holli ɗo kanjum on mandata on siga. E nonnon derɗiraaɓe, be mot de passe je on waɗata ha ɗo. To on wari ha ɓe holli on mot de passe sécurisé, on wara on winda. Exemple mi winda inde am Adamu, sai on ɓedda be chiffre to yiɗi mi ɓedda, ou bien 2025. To mi yi banni, sai mi iya dow suivant. On manda bo mot de passe moɗon, on foti on waɗa ɗum capture fu on resa, heɓata on yejjita. Ha ɗo ɓe waddani yam mi waɗa
numéro téléphone am. To mi mari haje waɗugo numéro téléphone ha ɗo mi waɗa numéro am mi yi'a dow suivant, e nonnon to mi wala haje waɗugo numéro bo ɗo bo mi iya ha windi ignorer, mi yi'a dow ignorer tan banni ɗo mi sala. To mi sali ta ɓe holli am inde am Adamu Jibrilla, e nonnon adres am vurti Jibrilla Adamu 372@gmail.com adres email am, sai mi yi'a dow suivant banni fahin mi sala. To mi dow suivant misali banni ɓe waddanani am haɗo ɗo indi sacep, mi wata mi clika dow sacep mai banni. Famai boɗɗum derɗiraaɓe, heɓa on yaha on creya adres email moɗon on hutinira. To mi tappi banni on lari no ɓe waddani am, daidai ɗo on foti on telesarja hala adres am creyama, on yi ɓe nastini am nder play store nda application ji fu. E nane bo ko mi nasti ɓe holli noyam mi creya konte tan ɓe hollata noyam application ji. To mi mari haje mi winda ko mi mari haje fu mi telesarja. E nonnon derɗiraaɓe gal YouTube sai be adres email, e nonnon gal kala ko a andi fu sai be adres email. E nonnon to telephone maɗa wujjama derɗirawo, exemple Allah hoinu, ko telephone maɗa yani majji, to a yiɗi a hefta ha ngel woni, e derɗirawo adres maɗa ɗon a mandata, e nonnon be mode pass mai a yaha a maɓɓita ha telephone fere. To a maɓɓiti ha telephone fere, inshallah video ji garoji mi hollan on application ji a telesarjata je a yahata a larira nda hatoi telephone maɗa woni. Mi tammi on fami derɗiraaɓe ɗum lawol koigol. On yettama, on yelanama khairu. Derɗirawo moɗon Adamu Jibrilla, mi ɗon noto ha numéro 692 46 13 46. To wodi ko ɓillima inshallah, ko wodi ko a mari haje gal labi telephone a mata yam gal WhatsApp inshallah. On yettama, wassalamu alaikum.